أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعيذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande asawe sappo e jeewi lewru ramadana, hijira annabi jameden muhammadu sallallahu alaihi wasallam diga makka yahugo madina ujunere temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeego yaadore be sappo e jeebre lewru tatabru miladi e dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e joyi. en ɗon nder fassirgo deftere allah teddunde. en ummiran dow ayare fa in intahu fa inna allaha ghafurur rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. جامراو دويا فإن انتهوا بكمبدي فإن الله عنده جامراو غفور ويافت رحيم وكنت. en ɗon no nder wollugo haala habdoɓe be annabijo sallllahu alayhi wa sallama ha nokkure nde jamirawo wi'ata waqtuluhum haysu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haysu akhrajukum والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم فذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. جمراوينو كم به فربه وريتش النبي صلى الله عليه وسلم هبه حبيتني النبي به برفو النبي حبته به مبه كنيم وياتا به كودا ودون هندر جولور ده هرمدون كيرو nden ɓe ɗaɓɓitiri mo habre anko annabijo jamirawo duganimo o habta be maɓɓe. mana to ɓe ummini hamɓe on ummini habre to julɓe haɓan be maɓɓe. amma fa eninta haw to ɓe kempiɗi ɓe acci habre mana ɓe tokki dina allah ko kuma ɓe acci habre ɓe umminayi fitina benanta julɓe fa inna allaha andu jamirawo gafurun o yafotoɗo rahimun o kinnotoɗo. nam وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. جمراوي وقاتلوهم هبدا مبه حتى لا تكون فتنة هانا كفرا كتتبتا فإن انتهوا ويكون الدين دينك فوما كلا تقول تاري لا لله الله فإن انتهوا تبكمبي لك بسلمي فلا عدوان بتاري ولا إلا على الظالمين كوينا دتوني بينكي مدو. آية ردون دو وانجي تهالاجي تورو من شالي دي من وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة habde e maɓɓe hananta habdugo be maɓɓe ɗo to ɗum laata ɗum fitina. woni fitina ɗo wodi ɓe tafsiru ɓe bolli kenya ɓe gaɗi komgoli woɓɓe wi ko nufete be nanta fitina haɗɗo ayi hamɓe he ferɓe makka hamɓe on wolwanteɓe ha nokkure ɗo nden laatago ayare ɗo nde jippi ɗo haala umratul qada'i on annabijo yahan ha maɓɓe to nden nda fitinaji ɗi ɓe gaɗanino annabijo diga fitinego be dina muɗum ha nanta ɓe ɓillana ɗum ha ɓe huɗa ɗum ha ɓe fiya ha ɓe farta ha ɓe wurtina wuro madina ha ma to ɓe heɓi no ɓe wuro makka ha to ɓe heɓi ɓe mbara to ɗiɗo ɗi jumla maji kanjum on laatago fitina ɓen on waɗata ɗi bo ɗum yimɓe makka on
to fitina ɗi kaɓe gatta ɗo hamɓe heferɓe ɓuri satugo dininta habdukiki julɓe habdata be maɓɓe ha julurde hurmadunkeru kanjum waɗi jomirawo wiyata wa qatiluhum hatta la takuna fitna habde be maɓɓe habdugo be maɓɓe kiyam habdata be maɓɓe ɗo hananta keferaku kata lutta sam haɗɗo hatta la takuna fitna woɓɓe mbi habda be maɓɓe hananta hamɓe man ɓe fuu maɓɓe ɓe silma ɓe warta ɓe julɓe to ayi nden keferaku luttai hatta la takuna fitna woɓɓe mo mbi a'a habda be maɓɓe ha timmina ɓe mana habre to feƴƴi hakkunde julɓe be kefero to o lutta kefero man sei to o timmini heferɓe man ɓe fuu maɓɓe warti ɓe luttai to kefere luttai ha dow ɓeɗe leddi ni to shirku luttai ni to fitina luttai to julɓe sei joɗa jam ɓe gaɗa dina maɓɓe kanjum jomirawo wiyata wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna dinullah nden sei ɗowtare nde fuu mare nde wartana nde Allah on ayi ɗum haala umra ayi hamɓe ɓe ɓillani annabijo wari no nastanno ɓe haɗi ɗum ɓe gaɗi sulhu be mako ɓe wi o lora sei mawri nden mawri go bo ɓe gaɗanimo sharɗi no nastirta wuro makka hanko bo o taski o wari on jomirawo waɗanimo isanu matinimo to habre nangimo o habda be maɓɓe nden to o haɓan be maɓɓe bo o habda be maɓɓe haɓe fuu maɓɓe ɓe warta dow lawol Allah ko kuma haɓe fuu maɓɓe ɓe timma ngam to ɓe timmi ko kuma ɓe warti dow lawol Allah ni to fitina ka timmi dina ka fuu ka wartan ka moye wakkatiyel man dina ka fuu maka ka wartan ka Allah wa yakunu dina lillah fayinin taw to ɓe kempiɗi mana ɓe timmi hamɓe ha keferaku warti wala kefero lutti ha leddi jaziratul arabi ko kuma ɓe silmi ɓe fuu maɓɓe ɓe tokki dina annabijo sallllahu alayhi wa sallama fala udwana ɓe tare wala illa ala zalimina koyna do toñiɓe yonki muɗum to nanema hamɓe heferɓe hamɓononi toñoɓe julɓe toñayɓe ayi arande jomirawo umrinoɓe ɓe muña jomirawo umriɓe hamɓe julɓe ɓe muña duga nayi ɓe habre ma sende annabijo acci makka warti madina nden ayi kaɓeji waɗi ha maɓɓe je duuɓi 6 haɓe kosidir sulhu ha hitandere 6 hitandere 7 aɓron annabijo yahi waɗi umra to ha wakkatiyel man ɗo ɗum fuu majum wala ɓetare ummude diga julɓe fayi ha maɓɓe heferɓe sei ɓetare ummore ha maɓɓe hamɓe heferɓe wara julɓe kanjum jomirawo wi fayin taw to ɓe kempiɗi ko kuma to kefaraku timmi fala udwana ɓetare nane ma nde walano illa ala zalimina sei dow toñiɓe yonki muɗum tan kamɓe wonte heferɓe nam الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم به واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. جميرا ودويا الشهر الحرام لور حرمدين كيرو بالشهر الحرام دو واتي دي بينانتا لور حرمدين كيرو بامارو والحرمات alhoromaji ɗi fuu maji bo qisasun ɗum batakal mana ɗiɗo battide famanitade aleykum ko moye ɓeeti ha dow moɗon onon ma fa'ata du ɓeete alayhi dow mako bisma atade aleykum be nanta ko fotata be ko o ɓeetiri ha moɗon dow moɗon ɗo wattaqullaha kule Allah walamu ande anna allaha andu jomirawo ma al muttaqina oɗo wondi be huloɓe mo to ayare ɗo nde wari nde ɗo wangina shaniji maɓɓe hamɓe yimɓe makka ayi jomirawo wi asharul haramu bi sharil harami lewru hurmadinkeru to hamɓe araɓɓe ɓe gaɗani no ko'e maɓɓe lebbi ɗon ɗi kaɓe wala lebbi ɗiyeji ɗi kaɓe wala ɓe huwosi lebbi 3 kanjum on zulqida be nanta zulhijja be nanta muharram lebbi 3 ɗo ɓe waɗi ɗi kanji on woni lebbi hurmadunkeji nden nder araɓɓe woodi wi'eteɓe mudar kamɓe sei ɓe waɗi lewru rajab hayru mandu hurmadunkeru to kanjum sei ndu hertora be maɓɓe sei laati lebbi 4 kanji on woni lebbi
marɗi alhorma ha nder lebbi 12 ɗume on woni marugo alhorma lebbi 4 ha nder lebbi 12 ɗo lebbi man to ɗi waɗi wala habre kamɓe araɓɓe ɓe fu maɓɓe ɓe holɗinake ko goɗɗo fotti be mo mbari baba muɗum wala ko o foti o waɗa mo sei o lara mo o acca mo tan o fotai o toñam o fotai waɗa ko ɗume to sei laati ɓe ngaɗi ɗum ka'ida ha maɓɓe on hamɓe araɓɓe ɗum laati ɗum sunna maɓɓe on ko ɗum al'ada maɓɓe lolluka on lebbi 3 ɗo kanji on ɓe suklorta be nanta hijjuji maɓɓe ay zulqida kay non ɓe wurtanta ɓe dilla hijju nden sei to lutti nyalɗe ha lewru zulqida man ɗo sei to lutti nyalɗe 5 ɓe tiggata luumo maɓɓe wi'etego luumo ukaza ngoɗo nyama sei to yawmu tarwiyati wari nden ngo maɓɓa hango to ngo maɓɓi sei ɓe ngara hijju to ɓe hijji ɓe timmini nyalɗe sheeli timmi nden hananta 7 sei ɗon bo luumo zulmajaji bo tigge laata ɓe ɗon nyama luumo man ha to lewru kanjum sei to ɓe ngaɗi nyalɗe 15 ha mago ɓe timmini ngo nden ɓe dilla luumo zulmijina to luuɓe maɓɓe ɗon sei ɓe waɗi lebbi man ɗo kanji ɗum lebbi holɗinare on en bolino hamɓe araɓe ɓe ɗon wura dow ɗume dow ngarat dow karije ɓeɗo ɗo umma ya habda be ɓeɗo ɗo ya hippa be ɓeɗo ɗo oɗo ɗo tokki hosan saaru muɗum batagal muɗum ha oɗo ɗo kanjum on woni cungulla maɓɓe to sei lebbi ɗo ɓe wurtini ɗi ɓe ngaɗi lebbi on ɗi kaɓe wala hamaji to nden nde ɗum laati ɗo ɗum al'ada on sewa fotiri wakkati annabijo sallallahu alaihi wasallam o watta umratul qada'i ɗo bo ɗum wari ɗum yaadi be nanta nder lebbi hurmadunkeji man to kanjum jomirawo sei wiyata asharul haramu bi sharil harami woɓɓe nder modiɓe tafsir ɓe mbi a'a o nufete be asharul harami bi sharil harami ɗo asali hanko annabijo sallallahu alaihi wasallam o wari no umratul qada'i mako nder lewru man nden ɓe haɗi mo nastugo ɓe mbimo sei to lewru man yalti o lora to sei wari o fotid bo ɗum lewru hurmadunkeru on kanjum waɗi sei o lori ha maru kanjum waɗi annabijo jomirawo wiyata asharul haramu bisharul harami lewru hurmadunkeru ndu ɗo wattite be lewru hurmadunkeru mana lewru ndu o wari ɓe haɗi ɓe nastugo makkarawa ni kayru on wattita be hikka ɗo to nden lewru hurmadunkeru baye mbi kaɓe wala kanjum jomirawo umri ɓe asharul harami bisharul haram wal hurumatu qisas nden kala hunde ne mari alhorma fu to yiɗi ɗum lewru man to yiɗi bo julurde hurmadunkeru man to yiɗi neɗɗakuji maɓɓe to yiɗi jawdi maɓɓe to yiɗi yonki maɓɓe kala ko goɗɗo memi pat nder lebbi man to yiɗi ko kuma alhorma man o memi jomirawo wi fal hurumatu qisas kala ko hurmitinde fu ko goɗɗo ko ɓe hoyferɓe waɗi ɓe fu hamɓe ma ɓe wata ɗum ɓe wata batagal famani tadi aleykum komoe ɓeeti dow moɗon fatadu alayhi bi misli ma tadi aleykum be onon ma ɓeete dow makko ay ɗum kinaya on kalimawol ɓeetare ha heferɓe ngol iftata amma de ha ɓe ɓeeti to ha ɓe ɓeeti ɓe toñi julɓe jomirawo sei wolwirini julɓe be lafzuwol man ngam famungo julɓe ɗume ngam famango himɓe almisliya ko ɓe waɗi on ɗo onon ma waɗeɓe ɗum ko ɓe waɗi on ɗo onon ma waɗeɓe ɗum kanjum famanitade aleykum fatadu alayhi bimisba aleykum be yeru ɗum ko o ɓeeti ha dow moɗon be majum ɗo haɗɗo ɓe mbiyata famanitade aleykum fatadu alayhim bimisba aleykum bi ɗum sunnatullahi fi halqihi on kala ko goɗɗo o waɗi pat hanko bo sei to ɓe waɗi mo kala toñande nde goɗɗo tooñi pat hanko bo sei to ɓe tooñi woɓɓe nder modiɓe tafsiru ɓe fassiri dow ɗo famanitade aleykum fatadu alayhi bimisli ma tada aleykum bi to goɗɗo ɓeeti dow moɗon onon ma ɓeete dow mako be man sei ɓe mbi ɗum sunnatullahi fi halqihi on haɗɗo kanjum on fassirta hadisol annabijo sallallahu alaihi wa sallam kamata dinu tudanu ko a andi a waɗata ambo kanjum ɓe tanmi waɗugo haɗɗo modiɓe tafsir waɗi bolle ɗuɗɗum hade maɗan ɓe wi kanjum waɗi mbarowo himɓe ko non waɗi ragare ma konko bo mbarowo mbarego huɗowo yimɓe ko non waɗi ragare ma konko bo huɗego
toño himɓe ko non waɗi hanko bo ragare makko toñego kala ko a yi goɗɗo waɗata goɗɗo pot hanko ma sei to o waɗama irum man haɗɗo kanjum waɗi ɓe mbi annabijo sallllahu alih wa sallam jomirawo haɗimo o mbara goɗɗo o yahan jihadi na o yahata amma ɗume jomirawo haɗimo o haɗa hanko o laatan o qa'idu on tan umroje tan o hokkata ɓe fottini nder hefeɓe kefeero gooto on annabijo sallllahu alih wa sallam habdi be mako ngam kanko bo ɗo wurna bo saru o puccu mako diga ha makka sei o wi'a annabijo ko ndey dow puccuɗo sei to mi be puccuɗo be mako mi tanmi mbarugo mo annabijo wiyata a min tanmi mbarugo ma dow mako to banni sei nyande uhudu o wari be nanta puccu man sei oɗo ɗaɓɓita ha to annabijo laana jawtu innaja to ni annabijo hisi hande tami hisa ɗo ɗon annabijo wi ɓe hokka mo harbatu ɓe hokkimo labbo nden annabijo waɗi mo baraso be makko sei annabijo fiɗimo be labbo sei ƴarimo peetel ha kosɗe nde ƴarimo peetel nde o fuɗɗi wokugo sei yimɓe ɗo jalamo oɗo wi kadi ngam ƴarangel ngel ɗon a hokkata sei o wiyata ay o fewata o meeɗi wiigo o mbaratam yotta nawɗum mi nanata ɗo mi wawan wi'ugo ma ɓi adama fu meɗen nanugo irum nawɗum je mi nanata nde ɗo miɗo andi mi mayan kanjum woynatam ɗo to hanko tan fottina annabijo sallllahu alih wa sallam mbari ngam ɗo bo dalila ɗo sanadi ɗume sanadi ngam ɗume hanko allah sallititako goɗɗo dow makko kanjum waɗi allah andimo mbarugo amma sahaban annabijo sallllahu alih wa sallam ɗuɗɗinɓe kono ɗuɗɗumɓe jihadi baɓe mbarirta yimɓe fi sabilillahi kamɓe bo ragare maɓɓe ɓe mbarego amma dow shahada en ɗo andi seydna oumar hanko abou lulu al majusi on mbari mo nden en ɗo andi seydna ousmanu o mbarama mbarego seydna ali mbarama mbarego ngam dalila ɗume dalila sunnatullahi fi halqihi on kamata dinu tudanu ba a waɗanta yimɓe banni ambo ɓe gaɗante to boɗɗum a waɗata amma a wattitanteɗo boɗɗum man to kalluɗum a waɗata ambo a wattitinteɗo be kalluɗum man woɓɓe feere fassiri ayare ɗo dow banni famanitaɓe aleykum fatadu alayhi bi misli fata aɗa aleykum bi wattaqullaha hule allah walamu anne anna allaha andu jomirawo ma al muttaqina oɗo wondi be nanta huloɓe mo nam وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين جمراوي وأنفقوا نفقوا سدك في سبيل الله هدو أتل الله ولا تلقوا تسكين بأيديكم ينكي جمود إلى التهلكة فاكي هلكي وأحسنوا بؤين إن الله عنده الله يحب warjitan almuhsinina wo'inoɓe haɗɗo ayare ɗo nde wari modi ɓe tafsiru wi ayare ɗo nde jippi ha nanta sahabo en feere woɓɓe mbi nder lansarin koyen wodi woɓɓe feere ɓe mbi aa jotta kam nane min ɗo wurtina jawdi amin min waɗa ha dow fi sabilillahi wakkati man julɓe seɗɗa amma jotta ka julɓe ɗuuɗi to nde julɓe ɗuuɗi ngam e jotta kam minon kam sei min jooɗa min suklana min hakkilina jawɗi amin ayi jawdiji amin usti ayi hamɓe lansarin ko en dalila o fe'ata ayi annabijo sallllahu alih wa sallam nde warti wuro madina o tawi muhajiri nde nane makko mo acca saare muɗum acca jawdi muɗum acca ko ɗume muɗum doggida be diina muɗum warta makka kanjum ɓe mbiyata muhajirina to nde ɓe warti ha madina annabijo sallllahu alih wa sallam sei waɗani ɓe sunna o laati hususiya sahabo en kanjum on o waɗi ɓe walladina ja'u min badikum walladina ay yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa annabijo sei waɗi nderɗirago hakkunde muhajirinkejo fu ɓe lansarinkejo ɗume noni nderɗirago man bo to o waɗi anɗo ɗo a derɗirawo wane o hawti mon ɗon nderɗiraɓe to kala ko lansarinkejo mari fu sei o senda ɗum cakka be nanta muhajirinkejo jawdi mako sei o senda ndi reeta o hosa reeta man o hokkita muhajirinkejo saare mako sei o diida nde caka o hosa reeta man o hokkita muhajirinkejo to oɗo mari rewɓe ɗiɗi sei o wi'a muhajirinkejo sutta debbo goto sei o seera ɗum to timmini edda muɗum muhajirinkejo ɓaga ɗum to ɗo laati kususiya sahabo en annabijo sallllahu alih wa sallam tan waɗi ɗum to sei laati aran islama banni
nde islam feesi sene amɓe lansari koye wi to jotta kam islam feesi julɓe ɗuuɗi ngam man jotta ka handi en acca majjinango jawdi meɗen jihaadi en suklana woɗɗingo jawle meɗen to nde ɓe wi banni nden jomirawo jippini ayara ɗo wa anfiqu fi sabilillahi mana satke jawdi moɗon ko kuma nafire jawdi moɗon haɗo ɗatal Allah haɗɗo ɗum umrore on ɗum on nde sappata julɓe ko ndey ɓe wona dow taskanago jihaadi julɓe ko ndey ɓe laata ɓe ɗo taskani jihaadi mana to aɗo mari jawdi maɗa kala hitande fuu woodi isɗu je a wurtinta yabre ɗon je a wurtinta nder jawdi maɗa kanjum kam a waɗan ɗum ɗume ha jagganko fi sabilillahi on a waɗan ɗum ha nder ɗume taskanago jihaadi fi sabilillahi to haɗo woɓɓe feere se wi'ata ayare ɗo nde ɗo sappa bana ɓi adama on o hoosa hoore maako o waɗa ɗum hako mbaratamo dalila waɗi woodi sahabajo ɗon tabi'ijo ɓeɗon mbiyamo aslamu e imrana ɓe jaadi be nanta abou ayuba al ansari ɓe yaadi bo hakkono toyi ɓe yaadi hakkono Constantiniya wakkatiyel Muawiya shiri konu je haɓugo be nanta addawla al byzantiya Constantiniya kanjum on woni wuro Istanbul jotta ɗo ko Santambul ɓe wi'atango be Hausare amma Istanbul ha leddi Turkiya Muawiya on foni tiitugo ngo habdan be maago nden mo on ardi konu man bo mo ardi konu man Abi Ayyub al Ansari beero annabijo sallallahu alaihi wasallam nde ɓe ɗon ha totton Imrana go nder sahaba en o woni nde Rum dawla Rum on tayi man dawla Byzantiyin Heraklo ɓe waɗi safuwol heferɓe nde o laari mawnugo safuwol man sei o yi julɓe jusi nde o yi julɓe jusi sei o fi puccu makko sei o nasti ha dow maɓɓe tan feere makko sei sahaba en ɓe tabi'ina en ɓeɗo wiya la ila laare oɗo ɗo fa oɗo halka hoore makko oɗo halka hoore makko oɗo halka hoore makko Abou Ayyub al Ansari wi kalla ay sei ɓe ɗo foɗa ayare ɗo wala tulqiu bi aydikum ila talukati ay wala no o nastira ha babal o wurta to kanjum ɗum laati ɗum alada maɓɓe on araɓɓe to ɓe laari onuji wari dari safuji wari dari sei a tawa mo ɓurdi cuusal nder maɓɓe sei a tawa o fiya puccu makko o yaha o nasta caka maɓɓe en andi ɗum al'ada antar on ay lamma ra'aytu alqawma aqbala jam'uhum yatazamaruna karartu gayru muzammami ko yaɗɗuna antara warrimahu ka annaha ashtanu birin fi labani al adhami yaɗɗuna antara warrimahu tanushuni adatu qawmi fi zamani al adami ay hanko antar ɗum al'ada mako on to o laari konuji ñaaɗi o laari dedei ɓe o haddata ɓe wurti be nanta cuusal o yi yimɓe maɓɓe hultori bako ɓe wi'a bisimilla ko kuma ɓe shirya safuji hanko sei o fiya safu puccu makko wara o nasta caka maɓɓe o sankita moggal maɓɓe fuu to kamɓe be nanta cuusal maɓɓe ɗo fuu muɗum to ɓe laari goɗɗo feere maako o waɗi puccu makko o tiiti ɓe hamɓe ɓe dubuje hamɓe yimɓe feere maɓɓe hultata ɓe wiyan oɗo ɗo ka ko o nufata to sei a tawa kulol nasti ɓe to nane ma ka'ida habre ko ndey haɓu a wangira be nanta no a lowirta kulol ha ɓernde mo a habdata nyande a lowi kulol ha nder maako ni a timmidi be maako to ɗo ɗum ɗo nder kuɗɗa habre on a tawan goɗɗo o ɗo mari sembe haɓugo na o wala sembe haɓugo ba o wawan haɓugo nden to o haɓi o waɗan nasaraku amma ɗume to kulol arti nasti mo sei a tawa o jusi to kanjum waɗi hamɓe ɗum laati ɗum al'ada maɓɓe on hamɓe araɓɓe to ɓe laari heferɓe darni ɓe haddata darni safuji ɓe ma darni safuni sei a tawa goɗɗo cuuso nder maɓɓe sei o wurta o nasta hakkunde maɓɓe to yiɗi o wurta to yiɗi ta o wurta amma o nastan kam to ɗon nder cuusal maɓɓe nden ɗum ɗon nder al'ada sahaba en Khalid ibn Walid o wowi waɗugo banni en ɗo andi o waɗi ha marakatu aynu tamri wakkati Aqqa ibnu abi Aqqa wurtidi be nanta dawla Farisa wurti be konu maɓɓe nden aynul arab bo ɗum wuro on woni ha jotta ha nanta kombi wuro Basra jotta wonata ɗo ha nder leddi Iraqi amma ko nen juuɗe a ɗum nasara en on amma araɓɓe on sei ɓe mbi'ata nde Khalid ibn Walid wari ha maɓɓe sei ɓe mbi'ata sei hanko Aqqa o winanta yimɓe Farisa accana mo ay hamɓe araɓɓe hamɓe ɓuri andugo hawre be araɓɓe useni fuu ɓe acca mo ha o yi'ano o wadata ɓe nanta Khalid ɗo mutahammisun nde o taski o wari o wurti Khalid ibn Walid nde laari yanayi konu maɓɓe sei o laari daw yimɓe Farisa ɗo ɓaawo sei o yi araɓɓe on ha yeeso sei o hefti huɗɗa man nde o hefti huɗɗa man sei o hoosi yimɓe 6
ɓeɗo oɗo dari safuji bako ɓe wurtiyani se o hosi yimɓe jeego nde wi yimɓe jeego ɗo o wi onon aate ɓawam tan nde ɓe aati ɓawo makko se o fi puccu makko se o titi ɓe nde o titi ɓe ɓe laari oɗo wara se ɓe maɓɓe ñaari se ɓe acci akkago feere muɗum hanko ko haaliduno liɗi se o ɓiɗɗimo wadande o ɓili e dow puccu makko tan o wartirimo o dahaɗo to ayi diga ɗon se o loowi kulol ha maɓɓe to sarki yaaqi nangama mo luttata luttuɓe pat se ñaari banni habre man timmi ɓe taski ɓe wari ɓe haɓan habre ma mande haɓaki to ɗo ɗon nder huɗatul harbi mame kanjum ɓe wiyata ɓeɗo ƴona ɗum hananta tsari habre almubagata ɓe anda a hippa ɓe a wurtira ɓe ta ɓe anda to ɗum laati ɗum alada araɓe ɗum wari hananta zamanu tabi'ina fu en andi muhammad as-sakafi muhammad ibnu yusuf sakafi hanko ma laati ɗo al'ada mako on fatihu sindi hanko on maɓɓiti pakistan ɗo hanko yari dina pakistan zamanu seydina usmanu to hanko fu ni o watta sei to ɓe shiri ɓe timmini na ɓe shiri feere mako se o fiya puccu makko o ɓingel bo duuɓi 19 sey o nasta nder maɓɓe to wakkatel o titiɓe be pargal sollare ummiɗo to se kulol nasta hakkunde maɓɓe ndaɓe ɓeɗo ɗuuɗi ɓeɗo taski se a tawa ɓe fuɗɗi lorugo ɓawo se a tawa irtibaku nastiya maɓɓe diga wakkatel man to se a tawa diga wakkatel maɓɓe waɗi nasaraku to se ɗum laati kañum ɗo ɗum al'ada on waɗete ka maɓɓe hamɓe araɓɓe amma se cuuso wawata ngam an mo ardi ɗo kam an ka wartugoma caɗɗu to nde ɓe laari imranu aslamu ibnu abi imrana o waɗi banni ñande man abou ayub al ansari bo on ardi konu sey ɓeɗon mbiya wala tulqu bi aydikum ay oɗo ɗo halki hoore makko on abou ayub al ansari wiyata kalla nanon ko o waɗi ɗo kanjum on woni boɗɗum sharɗi ɗume o waɗi ɗum ngam sembiɗingo julɗe o waɗi ɗum bo ngam lowugo kulol ha ɓerde heferɓe to kanjum on se o yecci ɓe qissa o wi'a anane min on lansarinko en ha dow amin are ɗo jippi ngam natin min ɗo mari no jawli amin be jawdi amin ɗo min jaggiɗintano mi yeyirta jihadi sey jawdi amin ɗo ndi famɗiti nde ndi famɗiti min laari jotta kam islam a yaaji sulu waɗama be nanta qouraychu ɗum deƴƴiti sey min mbiyata to jotta kam min yeccay annabijo min mbi acci ha min jooɗa min mboɗɗina jawle amin ɗo heɓa ɗe lora ɗe ɗuuɗa banane min suklana filuji amin min suklana gese amin heɓa ɗum wooɗa ɗum ɗuuɗa ɓura banane nden jomirawo ɗelliti ko woni heɓerɗe amin sey o yecci annabijo o wiyata wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka to mana goɗɗo oɗo mari jawdi zamanu maɓɓe ndamo oɗo mari jawdi nden nda kono fi sabilillahi sey o wiya hanko o hosatako jawdi mako ɗo o waɗa kono fi sabilillahi to o foti bana o halki hoore mako on ngam ɗon nder wasiyaji sahaban annabijo sallllahu alih wa sallama ko nde ɓe mbiya wa iyakum wa tarka jihadi fa innaha la tatrukuhu qaumun illa duribu bizilla ɗon nder wasiya ko seydna aboubacar waɗi o wi oɗo rentina mumini en ɓawo mako ta ɓe acca jihadi kala ɓe acci jihadi fuu to allah sey to fiiri ɓe tosku to ɗo sey laati ɗum sunna sahaba en on ɓawo sahaba en tabi'ina ɓe laati banni muawiya mo en nanata ɗo hanko ma banni o jogiri nduuɓu o hijja nduuɓu bo o yaha jihadi ni o sigiri nder kulafa u dawla bani umayyata fu banni ha wari hananta zamanu mamunu hanko mamunu o ɓi haruna rashid hanko ma banni o sigiri hitande hikka nde jihadi on hitande mawri bo nde hijju on to hanko sey waɗi kitale mako patma hanko jihadi o sukli wakkati hijjuna ko no yata hijjuma sey o lela yimɓe yaha hanko o suklatako o suklani be jihadi ngam laatugo ɗume kala nde yimɓe acci jihadi pat to heferɓe cusɓan ha dow maɓɓe ɗo kanjum on ko en gontiri jotta nda julɓe ɓeɗo ɗuuɗi ɓeɗo heewi duniyaru fuu muɗum to amma nde wala none nder noneji jihadi wala kawtal hoore wala dawla islama sey warti nda ɓeɗo amma wahan woni ha maɓɓe ko waɗi wala dawla islama to jihadi nanema waɗatake sey ɓe sharɗi sey to dawla islama ɗon nden leddi ndi islama man ɗon nden julɓe man ɗon nden nda ardiɗo maɓɓe nden bo ɓeɗo waɗa tadbiqu sharia islami ha babal mai to nden jihadi farliɗine dow maɓɓe kodeke woɓɓe nder modiɓe ɓe yehi ɓe wi ay jottama la ikraha fi ddini kad tabayyana rusdu min alghayi wala ma dole ha dina jotta ɗume on woni jihadi ha zamanuru meɗen jihadu nafsi goɗɗo hona yonki muɗum kanjum woni jihadi ha zamanu meɗen honugo yonki ɗo bo en andi annabijo sallallahu alih wa sallam nde ɓe warti konu ɓawo ɓe warti konu tabuka ɓe warti kono hunaynu aɗum ɗo nder konuji catuɗi nde ɓe warti ha saare ɓe yetti annabi sallallahu alih w sallam so wiyata sahaba en rajana min jihadil asgari ila jihadil akbari ayi sahaba en ɓe torrino hananta hunaynu
ñargure feƴƴi ha maɓɓe nden nde ɓe wurti hunaynugo ɓe sali ɓe yehi ɗayifa ɓe waɗi ɗayifa ɗo ɓe waɗi asaweje ko mbi asaweje tati nder asaweje tati ɗo ɓe gaɗayi nasaraku ha totton ha nder man ɓe mbari ɗuɗɗum nder sahaba en hatta on ko annabijo kurol fiɗi ma kosɗe nden nde ɓe warti sei annabijo wi en warti diga jihadi pamarum jotta ka sei jihadi mawɗum sei ɓe mbiyatamo ha annabijo jihadi to ɓurata jihadi en woni ɗo kanjum on o wiyata al jihadu nafsi honugo yonki o zamanu meɗen enen jotta jihadi lutti kanjum on jihadi ɓi adama hona yonki muɗum no o honirta yonki mako bo o waɗaki ki tokka lawol Allah ngam nane yimɓe ɗo mari rabu ɗume on raadi u nane shari'a Allah ɗon kitaji Allah ɗon goɗɗo to o wujji ɓe ta'an jungo mako to o yari mbal ɓe ɓoccanmo to o njeni ɓe ɓoccanmo to o ɓecceteɗo ko kuma to o musinu bo hanko bo o fiɗirteɗo kaye to o mbari goɗɗo o mbarteteɗo to amma jotta ɗi fuumaji ɗi wala a waɗan ko a yiɗi wala mo wi'ete ko a waɗani a waɗan ko a yiɗi wala mo wi'ete ko a waɗani to jotta jihadi man warti ha hoore maɗa an on honata yonki maɗa ta a waɗa ko Allah haɗi a hisa yangada Allah to a hisi yangada Allah to a waɗi jihadi mawɗum ngam nanema annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo wiya aada aduwika nafsuka allati bayna jambayka mo on ɓuri ñaaɗugo ha nder konne en maɗa fu ay ɓi adama maran konne en bollino ala sheɗanu balade salto amma wala konnejo maɗa mo ɓuri yonki maɗa yonki ma ki woni ha nder maɗa ɗo kanki on woni konnejo maɗa mawɗo mana ɗume kanki on umrete kalluɗum a waɗa en bolli ko balade salito wa khalifi nafsa shaytana wasima wa inhuma mahadaka nusa fattahimi to haɗɗo kañum jomirajo taw anfiku fi sabilillahi wala tulqu bi yadikum ila talikati wa asinu moƴƴine ɗum on woni moƴƴingo woƴƴingo haɗɗo ihsanu jamirawo wi inna allaha kataba ihsana ala kulli shay'in aɗo mari jawdi aɗo hokkano fi sabilillahi nden Allah ɓeddanima jawdi to ɓeddu waɗugo a wala jawdi nden anani ayare ɗo handi goɗɗo waɗa fi sabilillahi to daru tefu jawdi a waɗa nden aɗo huwano kuuɗe boɗɗe nden anani jomirawo wi wa asinu to ɓeddu waɗugo mana ɓe ayare ɗo ɗo sappama ko ndey a dinga yarugo hoorema yeeso yeeso hakkuɗe hayru ko ndey a dinga yarugo yeeso maɗa hakkuɗe hayru kala ko a waɗi hikka pat ko ndey a habda hikka maɗa ɓuri rawani maɗa mawri maɗa bo ɓura hikka maɗa hakkala kuuɗe kayru fuu muɗum to a waɗi nonnon a nasti nder jumla jomirawo ɓe jomirawo wi wa asinu wo'ine inna allaha andu jomirawo yuhibbu o warjitan almuslimina wonoɓe nam wa atimmu lhajja walumrata lillah fa in uhsirtum fama staysara min alhadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahillah فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الحدي ولا تعلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الحدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الحدي ولا تعلقوا رؤوسكم حتى يبلغ فما استيسر من الحدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضري المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب جمراوي وأتموا تمن الحج حج والعمرة بين أنت عمرة لله غام الله فإن سرتم تؤن قدما
famastaysara ɗum ko hoyani on min alhadi ibgo e hadiyawa wala taliku ruusakum to laɓe ko e moɗon hatta yablugal hadiyu ha hadiyawa yotta mahillahu daktirde magal waman kana ko moye laati minkum nder moɗon maridan o nyawɗo aw bihi azan ko torrangot ka feere ɗo ha mako min rasi ibgo e hoore mako fa fidyatun ɗo bo o waɗa fidya sottudi min siyamin ibgo e suumaye aw sadakatin ko nyamnuki aw nusukin ko kuma hirsuki faman tamatta'a ko moye waɗi tamattu weltiniri bil hajji bil umrati be umra min al hajji ibgo e hijju famastaysara ɗum ko honanimo min al hadi ibgo e hadiyawa waman kana minkum famastaysara min al hadi nam faman lam yajid to bo o heɓayi fa siyamu o suuma salasati ayamin ñalɗe tati fil hajji ha hijju wa sabɓatin jeeɗiɗi iza rajatum to o warti tilka ɗiya ton maɗo asharatun siki ñalɗe sappo kamilatin timmuduɗe faman lam fattaqullaha dhalika dhalika bolwa ɗum ɗo liman lam yakun ahluhu hadiri al masjid al haram on mo yimɓe mako laati o wala mana ɓe jooɗayi hananta juulurde hurmadunkeeru wattaqullaha kule allah walamu ande anna allaha andu jamirawo shadidul iqabi o sata yangaɗajo ayare ɗo kayre waddani en dangrange joyabre timmidirɗe dangrange islam a joyi wi haɗɗo mafhumu surol bakara ko kuma mana surol bakara timmidi haɗɗo kanjum waɗi wala ko yottingol ay diga wi alif lam mim zalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin so wi alladhina yuqimuna salata alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata yu'minuna bil ghaibi kanjum tauhidi diga haɗo ɗon wari to kala ayaje e tawhidi pat ɗe wari ɗe nasiha yu'minuna bil ghaibi ɗo wa yuqimuna salata bo ɗo haala julde kala haala julde en woli fu wari nasti haɗɗo to en ɗon en ɗen haala zakka wa mimma razaqnahum yunfikuna bo haala zakka wari nasti haɗɗo lutti dangrage ɗume lutti dangrage ɗiɗi ha dangrage islam a joyi kanjum woni suumaye be hijju to ɗen kutiba aleykum siyamu wolwani en haala suumaye benanta ayaje tokkiɗe nden timmini haala suumaye bo nden jotta en wari en nasti ha toyi ayare wa atimmul hajja wal umrata lillah to dangrage l'islam a joyi pat timmidi hananta ayare ɗo modi ɓe tafsiru wi wa atimmul hajja wal umrata lillahi ɗon nder siyaku ayaje jippuɗe haala umratul qada'i mana ɗe jippi hitandere jeegore ko hitandere jeeɗiɗaɓre nden hijju bo farli ɗinaka ko nden haala umra on waɗete nden jomirawo jippini ayaje man sey modi ɓe wiyata a'a farilla hijju kam jippi diga wakkatel jomirawo wi wa atimmul hajja wal umrata amma wakkatel man hijju ɗo ha juuɗe ɓen ɗo ha juuɗe heferɓe makka hamɓe julɓe ɓe wala sembe kañum waɗi jomirawo wollani en ayaje soggani en ayaje ɗe en sali fu to ɓe yahan ɓe yaada be shiri haɓre to ɓe haɓi ɓe maɓɓe habda be maɓɓe ɗo ka umra to ko wonani umra pat banni wonani hijju bo kañum waɗi ndo wi watimul hajja fa inu sirtum to on kaɗama to on faddama kenan to haɗo atimmu ɗum on kalimol atimmu nufata ɗo nufa ɗume timmudugo ɗo diga anniya benanta taskaram benanta yaadu be warugo yotta be huugo kuuɗe man ɗe fuumaji kanjum on nufete wa atimmu alhajja to ɗume on woni hijju ɗum ɗon nder kalimaji to a nani ni a andi ɗume nufete ɗum ibada mahsusa fi zamanin mahsusin fi makanin mahsusin ɗum ibada on keraka ha zamanuru bo hertandu ha nokkure hertande a fotayi a umma dilla wuro feere a yaha waɗa hijju a fotayi bo a umma nder lewru rabiul awal ko rabiul sani a wiyan a yaha waɗi hijju aa to ni ɗum wi'etema ɗum hijju dole sei nanta ɗume sei a dilla ha wuro makka ɗo bo sei a yaha nder lewru zulhijja nden bo nyalɗe ayyinaɗe nden a waɗa ibada ma kanjum no waɗi kanka ka lati ka ibada heraka ha nokkure herande nder wakkatiyel bo herande to noyi hijju fuɗɗiri hijju latake ɗum sunna on ko jomirawo waɗi ha dow mbeɗu leddi woɓɓe wi daga annabi adam arti hijjugo ngam hedde ko o wara o waɗi jomirawo waɗi malaika en wari nyiɓi suudu
watta bana duuɓi dubu ɗiɗi nden an ko annabi adama o yetti an kon foni hijjugo nden ɓaawo ma ko zuriya ma ko ɗo hijja ay ko habila mara kabila ma ay wakkatiyel man an ko annabi adama ɗo hijju nden ɓaawɗo ɗon annabo en pat laati ɗo yeɗitina sunna man suudu kaban ɗo yibbintendu ay zamanu ndu waɗa ndu lora ndu ummine hijjulora fuɗɗita ɗum ɗo yaha ɗum ɗo yaha ɗum ɗo yaha ha nanta zamanu ɗufani suudu mai sey ndu majji rib nden annabi ibrahima wuro makka man ngo wili ko ɗume sankiti sey nde ɗum hoosi zamanu duuɓi dubuje ɓaawɗo ɗon annabi ibrahima sey wari o yeɗitini ndu wakkatiyel o yeɗitini ndu ayi ɗo ɗon en tawan ka suratul hajji to nde o yeɗitini o ñiɓi ndu o timmini nden o dari ha dow hoosere safa ko kuma dow hoosere arafa ɗo o wi waazin fi nnasi jamila o duganimo o ƴoona waazin fi nnasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amik o ƴoona ɓiɓɓe adama fo wara hijja kanjum haɗo modi ɓe wiyata diga wakkatiyel o ƴooni ɗo diga wakkatiyel mai kala mo allah windini hijju fu nooti mana aɗon ha nder renga aɗon ha nder ɓoƴere baba maɗa ɗo ha nder ɓoƴere baba mum ɗo ha nder ɓoƴere baba mum ɗo ɗum ɗo tokkidiri ɓiɓɓe adama kala mo yahata hijja suudu man fuu o nooti diga ñande man mo nooti nde woore mo wi labbayka diga ñande man o yahan nde woore mo wi nde ɗiɗi yahan nde ɗiɗi to nde sappo a wi a yahan nde sappo to nde temerre a wi sey to a yehi nde temerre man to a wi ayi sambo ɗo mbo a yahata to haɗɗo sey laati diga wakkati annabi adam hijju ɗo waɗe diga annabi ibrahima ɗon ɗon hijju lori here isnama kadi ɗum ɗo waɗe ɗum ɗo yaha hananta wari bana amrumnul hayyin man wiɗo hanko on waɗi sanji yanayi no hijju man waɗi o nastini bidi'aji goɗɗi feere o nastini kujeji feere nden ɓaawɗo ɗon ɓe gaɗi nasi'aji ɓe sondi lebbi man ɓe wari ɓe yirli ɗum pat majum ɗum jiiɓi sey nde wari wafotiri wakkatiyel annabijo wari omti wuro makka hitandere 9 nden o leli seydna aboubacar hitande yaha hijja be yimɓe ɗum wari ɗum wofotiri ɗum lewru zulqida on amma ɗum hijju ayna siya en wino ɓeɗa weddano lewru woru nden hitandere hajjatul wadayi hanko annabijo hitandere 10 nde o yehi hijjugo ɗo on sey wari wurti zulhijja man nder lewru man kanjum waɗi o wi inna zamana kadi stadara ka yawmi halaka allahu samawati wal ard ayi zamanu ndu yirli ndu warti ha ndu woni mana lebbi may ɗi warti haɗo ɗi wonno to diga wakkatel may ɗi hoosi seeti ha warugo hande to amma hijju ɗon no ha ummatoje caliɗe bana diga yunaninko en hamɓe ma ɗo ka en bolani hijja ko latini diina allah nden hijju ɗon no ha diinaji caliɗi yimɓe yunan gris ɓeɗo mari hijju maɓɓe je ɓe yahata ha wuro wi'etego olympos wuro olympos ɗo kanjum on jotta ɓe watta pijirle je ɓe wiyata olympique jotta ha wuro olympos ɗo totton ɗon ɓe yahata hijju kala hitande fuu ɓe jaha ɓe gaɗa dede caniji maɓɓe ha wuro man haɓe ɗon gamarle ɗon fitfitiro ɗon gasaji ɗon wala ko ɓe waɗata totton ɗum latani ɓe ɗum hijju on nden ɓeɗo mari lawru maɓɓe wi'etendu Zeus kayru ɗo ɓeɗo yaha hijjana ndu kala hitande fuu to nden to a warti hananta kaldaninko en hamɓe ma ɓeɗo mari nokkure nde ɓe hijjata hananta nder leddi iraki ɗo ha wuro babila woodi haɓe dingata yahugo ɓe hijja nonnon ashirinko en hamɓe bo ha wuro wi'etengo mowsal ni nawa jotta ɓeɗo mari nokkure hijju maɓɓe kala ummatoje caliɗe ɗo pat ɓeɗo mari shi'aru ko wi'ete hijju hatta nder nanta dina yahudu en hamɓe ɓe ɗon no mari idul fis'i ɓe umman ɓe yaha julude baytul muqaddas ɗo ɓe hijja amma nde tati ɓe yahata kala hadiyaji maɓɓe pat ɓe koosa ɓe yaha hananta ha idul makka totton ɓe hirsata ɗi nonnon nasara en hamɓe ma ɓe laati hamɓe ɓeɗo mari hijjuji maɓɓe feere feere ma hamɓe ɓe yahan en ɗo andi woodi nokkure ɗon kanisatul mahdi ha nokkure ɓe dañi annabi isa ɓenanta woodi kanisatul qiyama ha nokkure hanko annabi isa ɓe mbiyata ɓe surɗinta dow ɓe mbari mo ma katalu wa ma salabuhu ɓeɗo yara hijjo ha nokkuje ɗiɗi ɗo nden woodi babe ɗon ha nokkuje annabi woodi wendu ɗon duto annabi isa yahi ha maru o yarnata goɗɗo ko may ɗo umma ko nande ɓeɗo yara no hijjo mawo nden araɓɓe tokkuɓe dina nasara wi'eteɓe gasasinatu hamɓe ma ɓe laati ɓeɗo hijja hananta wuro oskalan hananta leddi bayrut jotta ɗo ɗo laati ɗum sunnon ɓeɗo yahi jen andi dedei bana in tokkoɓe dina buudha albudiyin hamɓe bo ɓeɗo mari hijjorde maɓɓe je ɓe yahata ha nokkure wi'etende tibet ɓeɗo yaha hijja totton woodi birniwol maɓɓe ɗon cuuɗingol nder hoosere
to na ɓe yerdi goɗɗo ma yahatako ɓeɗo wiya madinatu agarta ɓeɗo yara hijju maɓɓe ha totton kanjum waɗi budiyin ko ndey hamɓe hucerte hijju maɓɓe kanjum on leddi tibet ha nder cheyna jotta ɗo. nden alhuludu ɗon barahima ɓe bolwi haala balal salto hamɓe ɓe ɗo mari hijjorde maɓɓe ha naharul ganj wodi cofol ɗon je kala hitande fuu ɓe ummata kusan ko watta bana yimɓe 2 million ko ɓurata ɓe yaha ɓe hijja ha totton. ɗo haɗo sei laati hijju ɗum laati ɗum ɗo ha maɓɓe hamɓe araɓɓe dow bana haddinaji shalidi ɗo sei ɗum laati ɗum ɗum sunna on kanjum woni annabijo sallallahu alaihi jomirawo wiyata wa atimul hajja wal umrata lillah timmine hijju moɗon be umra moɗon fuu ngam Allah. to hijjuji ɗi en limtiɗo ɓe pat maɓɓe ɓe ɗo waɗa ngam labbi maɓɓe ko ngam kujeji goɗɗi feere. hamɓe araɓɓe bo en andino ɓeɗo waɗino lawru maɓɓe hubal ɓeɗo sigido ha dow kaaba laata ɓeɗo sigi ɗum hananta nokkure zamzam nden isafu ɓeɗo sigi ɗum ha dow hosere safa nailatu ɓeɗo sigi ɗum ha dow hosere marwa kanji on ɓe anniyata to ɓe waran hijjugo dow majji ɓe warta ɓe irta. en andi bo en wi manata lan sarin ko namɓe woni lawru maɓɓe nden wodi zulkulasa labbi ɗon ɗi en limti bala salto ɗi hamɓe araɓɓe to ɓeɗo anniya hijju kanji ɓe nufata kanjum jomirawo wiyata wa atimmul hajja wal umrata lillahi. onon timmine hijju moɗon diga anniya moɗon be nanta manasikul hajji moɗon be sha'airul umrati moɗon ɗi fuu majje waɗeɗi ɗume lillahi ngam Allah. fa in usirtum to on faddama ko on kaɗama famastaysara min al hadi ɗo ka dedei o hoyani on fuu nder hadiyaji mana hadiyaji ɗi on jogi fuu to wafotiri on wurti on yahan hijju on yottayi nden on haɗama yaheki ko ngam nyawu ko kuma ngam habre konne en bana ko annabi sallallahu alaihi wasallam wurti o waran umra nden ɓe haɗimo nastugo wuro makka ayi sey jomirawo umri mo ko annabijo o layi o loohi o datti aw arti o harminino nden o datti o looji hadiyaji mako o umri sahaba en mako fu looji nden o wayliti o warti. to kanjum on to on paddama famastaysara min al hadi dedei ko Allah hoynani o nder hadiyaji fu ngaɗeɗi haɗɗo modi ɓe wi aa o jogaɗi sei nde o faddama fu o yettida be maji o firi aa o lenda na hanko ka jotta kam o ɗaggi o heɓata ko o yahana to hadiya mako man sei o tura o yara. woɓɓe wi aa o looji hadiya mako man ha woni o ñamna ñamnetoɓe ngam o faddama sei mawri o lora o yoɓa nden wala taliqu ruusakum hatta hablugal hadiya mahilla lottanan en baminti no to sei en rammeɗina haɗɗo en darata heɗi jango sei en timminita to Allah yerdi subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. ƴamol ɗon yettiyam dow haala zakka yarande kanjum on muudoje en mbiyata ɗum to ndey haandi ɗum wurtine. to muudoje ɗo wajiba dow kala julɗo fuu o dimo ko o maccuɗo diga lewru ramadana to dari wakkati wurtingo ɗo on tafsilul mazahibi masabaji ɗo sendidiri ha masaba maliki ɗo mari kawlu woɓɓe mbi seeto a sumti jemmare julde ɗoɗɗon on dagata wurtingo amma bana komgol irum ibnu habib en o holli to lutti balɗe 3 haɗi a waɗa a wurtina amma jotta modi ɓe feesini balɗe ɗo ɓe mbi'ata koda a suumi 10 lutti nogas to ella ka watta a wurtina ɗon mana woodi mo ayi jinnori to a wawan a wurtina mudoje ma diga wakkatel man a hokka mo ha a suumi ko watta mana 10 ni hananta qawlu feere amma ko ɓuri lollugo ni ɓe yiɗi nder 10 ragareje nden bo ko ɓada julde ko on waɗi sharia man waɗarama hananta makasidul islam makasidul sharia Allah waɗi zakka yarande ngam laata nyande julde kala julɗo fu ɗo haari kala julɗo fu ɗo haari kanjum waɗi ɓe wi'ata goɗɗo wurtina fajiri julde bako dilla ngam ɓe wala ko nyama ma nyande man ka ɓe heɓan ɓe defa ɓe nyama. to haɗo kanjum ɓe mbi ɓe yiɗi a wurtina dedei hunde nde goɗɗo wawata sarrufugo ko de ke modi ɓe jotta ɓe feesini ɓe ɓe hollima a wawan a wurtina ceede dow darnde muudoje jotta a wawan a anda jotta ka nda ko he'atama
nane ma mudoje ma ɗum mudoje kaza on nda ceede man to jango julde sikena sai itta ceede ma hokka goɗɗo sai a tawa goɗɗo feere hanko o wala no nyamdu o yahan o yaha o soda marori mako o waɗa cefene mako o heɓa kusel mako wiyata fajiri julde ne hanko ma saare mako seyan ko kuma a nyogol mako ɗon ɗaggino a tela ko je ɓikkon mako a itti ceede mudoje a hokki mo o wawan o waɗa kanjum mawɓe feere dangi ɗum ha nder masabaji to ngam man ne a wurtini fu nder lewru sumaye dagi amma yiɗama seeto sumaye wari timmugo ko sumaye timmi ɗo on ɓuri yiɗego nden to a wurtina bo be ko nafata ɗume on ko nafata ɗo ngaliban jotta enen ɗo wurtina butali be gawri amma butali be gawri to na a sarrifu ɗum nafatako catɗum a itta fajiri julde a hokka goɗɗo butali ñande man nden ɗiyakama wakkatel man to ɓe ɓuri yiɗugo useni fu ittoɓe ɓe itta ko nafata kañum yimɓe yaha itta irum marori to bana irum a sembiɗɗo kama a wawan a ittira ko kusel to a yiɗi to a jaɓi kasire ma ni to so alay mudoje tati on sai heɓa mudore man a hebbina kusel man nde tati a hokka goɗɗo feere ayi hunde on nde wawata o sarrifa to bo ayi a wawan a itta ko suga hunde ni ko goɗɗo naftirta nden nafu man bo ɓura seynugo mo jotta ngaliban bana yimɓe feere jotta bana to min ɓe wiya mi hokka fatawa mi ittan butali be gawri fo ha nder ko muɗete to ba min hokkata fatawa fa amma na mi wi yimɓe ta waɗa ba to min ngam ɗume nafu majum famɗiti jotta ha yimɓe a itta marori bo corɓandi lotandi laɓɓina a wawan a itta ñebbe maɗa a wawan a itta dedei ko hunde goɗɗo naftirta wakkatel man kanjum ɓuyi woɗugo to Allah nafru en ɓe koye nani wallahu alam subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim sallallahu ala nabiyil karim allahumma salli ala sayyidina bil fatih wa unika wal khatim wa sabaq nasr al haq bil haq wa hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri min dar al azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun